jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heddiɓe daraɓe ayaw PDTV e garte kattade jomiraɗo subaka hande o gam yettude non ko sifa e kele kattade jande jiɗi Sénégal joni baɗe koye jeyɗi alkamisa ɗiɗi lewru avril hitande junnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydi yeeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetede jayde Vox Populi kam simen jayndenkoɓe ɓe garti koye jaltal Jean-Michel Sène gardiɗo nden ɗon gollorde wiyetede ASER caggal ɗin ɗon tumamuyaji ɗo ɓe mbi kam simen jayndenkoɓe kanko mo ganduɗa kañum woni Jean-Michel Sène kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe ñalawma hanko en wonta wodi vilipande omo ganduɗa ko kañum woni biyeteɗo Saydou Kane hono wiide kam men jeydiyankoɓe ɓe garti hen noon e ɗinɗon konnguli makko kanko mo ganduɗa kañum woni Jean-Michel Sène kono noon e goɗɗo kadi mo ganduɗa kay ko mo ganduɗa kañum woni ŋaɗɗo taw hukkitani on woni Ceerno Alassane Sall ɗo ɓe mbi kam musidɓe jeydiyankoɓe ha joni de Ceerno Alassane Sall kañum ɗaccani haala ka ene wonta nde on ɗon gardiɗo kanɗon landa ganduɗa kay kañum woni République des valeurs kañum ne arti e ɗinɗon konnguli ɗi ganduɗa kay ko wiwti ala haali ɗinɗon capan tati jiiɗiɗi milliard taw coppere meɗen franc CFA ganduɗa kay nden gollorde ASER fonno ɗum artirde walla ni fonno huɓɓude yoga e nokkuji e nder leydi ndi woɗɓe ɓe goppani kay ko ɓe ganduɗa kañum men goni syndicat des transporteurs mo leydi Sénégal kamɓene ɓe kolliti wonande nden noon ticket mabɓe hofko juuɗe ganduɗa kay ɓe puɗɗima ɗum e guele ñande altine nde maɓe jokku ɗum ha ñande aset nde holno wi ko musidɓe jeydiyankoɓe ɗo ɓe ɓayyini e natal goto e ɓe ganduɗa kañum woni Alassane Ndoye ɓe ganduɗa kay ko ardiɓe ɗinɗon syndicat uji ɓe kolliti kay balɗe tati goɗɗe ɗe ganduɗa kay ene ɓeydite ko yuti alhaali on ɗon ɗum tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Vox Populi ƴewyen e jayde Tribune Quotidien kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Jean-Michel Sène kono noon ɓe garti e ɗinɗon namde ɗe ganduɗa kay ko République des valeurs waɗino ko nde ɓe mbi elle namde ɗe koko mbaɗa zappé woni tan omo ganduɗa kañum woni Jean-Michel Sène koko ɗurni ɗenɗon namde holno wiide kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe gartini eɓe ganduɗa kañum woni syndicat ji ɓe ganduɗa kañum men goni e des transporteurs no leydi ndiyete kolletike wonde ha joni nene jokki nden ɗon tikkere muɗum hofgo juuɗe omo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany kam e nden ɗon gollorde muɗum wiyetede Baby Blue honno mbiɗi kam musidɓe jeydiyankoɓe kañum kay waɗi ko waɗi décroché on ɗon médaille d'or ɗum koko yewti on ɗon salon international de l'innovation baɗɗo toon to Genève honno wiide kam musidɓe men e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde groupe des médias nde ƴeewoyen jayde Li Quotidien kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon conférence de presse woni tan kam ɗum kuccam hakkude makko e jeydiyankoɓe omo ganduɗa kañum woni Jean-Michel Sène gardiɗo nden gollorde wiyetede ASER ɓe mbitande ko namde ɗe ha joni de jabuli muɗum heɓaka ko ɗum ji sababu noon ɓe ɓayyini natal omo ganduɗa kañum woni Jean-Michel Sène e gardidi e natal mabɓe gartini kadi konngol Jean-Michel Sène ɗinɗon konngol ɗo suuti e fewde omo ganduɗa kañum woni Saydou Kane ɗum kala ine tawe e jayde nde ɓe garti kadi e alhaali ɗinɗon capan tati jiiɗiɗi milliard ɗum foof ene tawe helde joyyi nden ɗon jayde wiyetede jayde Li Quotidien e jayde la dépêche ko hen artidi e omo ganduɗa kañum woni Jean-Michel Sène ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni clarification raté wonande kay DG mo ASER holno mbiɗi kam musidɓe jeydiyankoɓe ko ɗum ji sababu no ɓe mbi ɓe suglidi oɗo saaha kay namdi tan koyo gueɗe ɗe laɓɓine ha laaɓa ceer ɓe mbaɗi namdal holɗo rewi ɗinɗon capan tati e jiiɗiɗi milliard taw coppere meɗen franc CFA ko yuti alhaali ASER hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde la dépêche ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde point acti kamɓe noon ɓe garti ko e jogorɗo lomtade Ousmane Sonko so tawi kay o ittama e dow gardingo poste makko premier ministre mbaɗi noon nate yimɓe nayo ɓe ganduɗa kay ɓeɓe cikki ɓeɗo ene mbawi lomtade omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko toon to ganduɗa kay kañum woni to wiyete to primature holno wiiri kam musidɓe jeydiyankoɓe ɗum ji sababu noon mbaɗi toon natal omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Makhtar Cissé mo ganduɗa kay woni ɗo ete e jagoɗɗo leydi e ndiyete ko ɗon kadi ɓe garti e natal omo ganduɗa kañum woni Mokhtar Diop mo ganduɗa kañum woni ɗo ete jagoɗo kalfinade ko yewti e économique ko noon kadi omo ganduɗa ko kañum woni biyeteɗo Biram Diop kañum nene kadi ene jeeya e ɗen ɗon jagge mo ganduɗa kañum woni général Biram Diop mo ganduɗa kay kañum woni actuel ministre des forces armées holno wiiri kam musidɓe jeydiyankoɓe ko ɗon kadi ɓe garti omo ganduɗa kañum woni Semga Mbaye Cissé ɓe kala ene mbawi joom lomtade omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ko wiide ɓe ganduɗa ko kañum woni Afrique Intelligence holno wiiri kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede e jayde point actu ƴeewoyen jayde L'As Quotidien arte koye duuɓi ɗiɗi ɗi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e goho muɗum mbaɗi e laamu leydi Sénégal kamɓe noon ɓe garti e ɗin no duuɓi ɗiɗi e ɗeno golle gollade e ko jogorno hen gollede ha
hatta joni taw yiyaka ɗum kala ina tawe jayde nde kono noon jayde arti on ɗon gollira golle payodinde on ɗon centre on ɗon salon international ngala kay kañum woni Bougane Gueye Dany kam e nden gollorde muɗum wiyetende Baby Bloom ngala kay kañumen ƴetti on ɗon médaille d'or ko yuti ala haali innovation l'Afrique e on ɗon salon international bannoɗo toon to Genève konngol Jean Michel Sène ide tawe e jayde L'As quotidien jayde gendire nde Le Soleil kañum arti koye ɗin ɗon duuɓi ɗiɗi ganduɗa kay hoorejo leydi ndi waɗi ɗum e dow gardingu leydi ndi ɓe gati noon ɓe kollitti wonande kay ɗin no duuɓi ɗiɗi e on ɗon bilan mo ganduɗa kay mawɗo leydi ndi waɗi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kadi waɗi jayde gendire nde Le Soleil jayde Rewmi quotidien kañum noon ɓe garti ko e Macky Sall mo ganduɗa kay gonnoɗo to hoorejo leydi Sénégal ɗaɓɓade gonɗo e ɗaɓɓade ngam gardingu on ɗon poste secrétaire général poste to Nations Unies ɓe mbita nde konko Macky Sall mo waɗe auditionné ɗum noon wonata ko ñande nogas nduɗo lewru ndu gonɗen holno wiiri kam musidɓe e jeyniyankoɓe ɓe garti e gon feeto 4 avril ganduɗa kay hawriti e feeto Pâques holno wiiri kam musidɓe e jeyniyankoɓe